Ci kadi haka kadi jangal ari je bu ari jangol ci jangi ndiyam wotta mayata haade midi 1h taw nangi yelti mi doda ndiyam say ni nang ni kam ene wot ndiyam ene yakati ha boy kadi dum gas londe gas kadi londe ni nen jogat ni de gas dal tandi no yaatu ko sey nay di ngari nay di mbatta yarlo nay ngara hen mbatta yarlo a forase ci joni jaraydo joni kono ya yes nay ngara yarlo gila caɗele ɗe ngari ndiyam boyɗi dokti ɓulli dokti ha kay ɗeɗo duuɓi jiiɗa o forage min gokkama ɗo min mbaɗanama ɗo inde chef du village ɓawta ɗum rowande école o ne dañi forage kono ha fana jogui caɗele dabi ɗum ala dendo ɗum sinno ala dendo ɗum soleraji gonɗoji ɗon ɗi bekkitama nawa mbaɓe min mbawa yoɓ garje te noon ndiyam ɗam ko ɗam poɗɗam garde a yi oyan mawɗo gorko gonɗo ɗa kam woni e ndiyam he par ce que ɗam ala jobdi de rewɓe kala hen mbo yoɓani e waɗ min wonko si ala jobdi wawa dawe kam woni amen yurmede hen ganduɗa kala ko ari kam waɗi ɗum seere oyan gorkajo mo ganduɗa kam heccimi walla won tolno miñam saabu minen ɗo min joguiɗa ɗo ko boyɗi forage hay ɓoyani ɗo min jukki tan jukkitgol ɓurɗo musnimɓe min jukkit poli min jogotonomi min jukkita ha Allah waɗi Allah addi o forage a presque nafani amen ndik saabu mbo ala robinet ji foti amen wallude mbaɗan amen robinet naata galleji he minen rewɓe min ƴoogo hande mo moƴƴo mo jooɗo ko lebbi 5 lebbi 6 walla hitande hay min ƴoogata min waɗa paam min ƴoogata minen kam min jogui caɗele parce que population amen siɓi forage goto en plus sa wi hande poliya ko idano wonɗo sa wi hande kurkali joni ɗi yoɓe poloy ko no muusi min jogui on difficulté parce que ndiyam hadde ma ɗum dañ beele dondoyɗa sa ari robinet ɗo so comme systéme solaire mo wona électrique sa ari so solaire o tawi ko ɗuman durant jangol ngol kam min jewta ɗam min jewta par ce que woydu wotor wara amen wa suffire pour pina guppa lawƴa defa wa wonde min jogui probléme o de trop même surtout au temps ni en guleki no samori e si jangol kam comme systéme solaire mbo fermat tout définitivement gilu subak ha nangi muto min galata ndiyam te ndiyam kam woni source vie o mo wi jamanu kesso inna internet ɗum noon jogui ɗum ko réseau o welani ɗo kam réseau welani min ɗo jaɗi caɗele réseau no feewi hay no feewi wona hay seeɗa réseau o welani ɗo de lambi welani eyyi banggal réseau kam min ngala ɗum par ce que min orange sa joguima piece orange a watta connecté o orange a watta connecté o Tigo Expresso rek min ñaguino kadi min mbaɗane antenne Tigo walla orange min mbaɗnemo nder par ce que min jogui bayal o min jogui espace mo ganduɗa hoore ma orange naɓe siɓe gaari hay mina hooram min jogui place mi wiyaɓe ƴette mbaɗon ɗo won hedde wuuram mi jogo ɗum min ɗum ñaagui ballal ɓe mbina amen wonɓoɓe amen mbaduno min gara min jaato min mbaɗ demande ɓe gara ɓe mbaɗan amen ɗum mais ɓe mbaɗani min ciwa hen dañi min dañi probléme parce que ɗo ayn say mbiyata ko réseau waɗat varié parce que min wifi free joguimi mais yaade moment gananɗani a dañat probléme free tokoɗa parce que mi waɗat permettre que sodde connexion expresso mais ayen say tamin mo finat mba yaaha orange mbiyat ko temps en temps wonama régla ni mi waɗat hemni waɗa vice versa ayen say des hauts et des bas mo régla hani ɓeɗa ko min jogui probléme réseau hay sa dañi wifi ma mbo wawa normal parce que haɗani waɗi ko mini wifi modem ayen say modem o haɗani mba dañat probléme de trop pour waɗanma accès ko probléme eyyi surtout UVS gandanɗa joni réseau jogui ɗum beele daña connexion normal tawi a wawa dañ déplacement chaque jour à leno ayen sa mi yiɗat wat cours et sin waɗat obligé abandonné parce que natat yita tuteur o a natat daña probléme des coupe a waɗat ayen say moy lool waɗi probléme réseau de trop eyyi surtout expresso et free o waɗi probléme orange on est de temps en temps moɗani réglé kala tolniɗa a jogoto portable jiiɗa noddude banggal réseau o dal minen hen kiiɓi caɗele kadi on ɗon banggue saabu réseau ji ɗi foof ala hen keptuɗo ɗo ha manam ha wayno foti wade ni eyyi no manki ɗo no feewi woni réseau ji ɗi foof noon ɗi dogaɗi ɗi fof leydi he woni orange expresso foof dal mbiɗa wawi wiide Tigo
ala hen garɗo ɗo normal tan no foti arirde ni heɗi ngara kono noon ɗi ngarani normal no foti ari orange hay samuri ɗo ɗe balle e gila courant o ari kono keddiɗi kam ngarani ɗo haydara te ɗum ne koye caɗele amen jiya eyyi ɗum ne koye caɗele amen jiya mien torodal ɓe ganduɗa ɓe keedi hen siɓe nani e woytaga amen ɓe balla amen hen saabu mien ɗum cohli no fewi eyyi ko noon ɓe jaɓɓori caɗele courant pamaro doole courant o jippima hikka mo duwi jippu gila ɓuuro ngo jeeya ha joni courant o duwi jippu hikka e so min ngala machine unowo mbo siwa hen yaha emo manque ko heewi ko ganduɗa ko dal ɗum siwa heɗum won banggal courant kam Allah waɗi min keeɓi hen ɓooyani kono min keeɓi eyyi komin torto kay yo Allah yajjin ɗum ha yaaja tan kono kam heɓama ɗo joni kam wonde kala cohluɗo fodde sa waɗi demande a heɓat eyyi jojo noon min mbaɗa demande aussi affaire on neeɓa arde ɗum ɗon tan woni komin hen goytoto kono kam courant o kam mba ari wuuro he mba naati nder wuuro he ɗum kam ko yettere Allah no fewi machallah même courant électrique o min dañi probléme par ce que hande mo waɗani jiiɗa installe wiyede no dañi probléme jaaha Sénélec jaaha to ɓe gara mima no waɗi probléme village amen dal état so jaggiri amen momin ƴettu aade kala ɗo wawi wonde ngam gurdam mum moƴƴa ene hatojini e kisal e ndenka mum kañum e ko taari ɗum on sécurité omo manque no fewi par ce que gaay wonata gaay ko wallu guykoli en gandanɗani jawdi ma majja a wawa yiitu hene ɗum waɗa tampere quoi mana joni pota hande ɗumin hande ɓe mbaɗa sécurité ɓe gaay gara jojo pour lawol pour jahma o eɓe ƴeewa ɗum fof ko ɗum hen dañɓe caɗele par ce que ɓuura ngo ngo manque sécurité no fewi walla guyko en fof wonata ko nder ɗum fof amen tampani no fewi wona seeɗa mimine saabu minen so ndiga kewiɗa sa noddi gendarmerie hadde mo gona yettata ko bone waɗi hay saɗa yi ka anda yenna sa jeeya ka anda nodda gendarmerie pour ɓe jaawa ɓe jottade tan wawa wonde saabu lawol ngol moƴƴani kadi ɓe mba yiiɗi yawde ar ɓe koro yetta saabu lawol bongol bolol min ngala ɗum woni ko mimam koɗo joni sécurité kam presque simin keeɓi min ganda ɗum hay daaɓi min gono yi sécurité tan beele bone waɗa ɗum ne mba nodda wona police wona gendarmerie o mo ganduɗa kamɓe wonani amen tubak diala si neɗɗo hen folama ma arɗo chef en polaɗo fof kesso ma arɗo kono si yawti tawi wona bone waɗ arata joni si neɗɗo yani amen ɗon nawi jawdi amen ndi komin hen mbawi waɗi sa'aji ɓe gimmi ko Thiès ɓe gari ɗo heɓe jogui jakartaji ñande chef du village jagguiɓe nawi ɗo ɓe mbiɗum ko yo soodoy paɗe tawi ɓe heɓe dokno ha ɓe jagga wi ko yo soodoy paɗe kam soodanoyi paɗe banggue sécurité ala ɗo par ce que sa ɗo jooɗima ha mbeeɗa naggue ma wujjama jamma sa noddi gendarmerie ɓe garata so naggue ma wujjama a wonata nder lakde he haɗa taaro haɗa yillo am nono jiita ina wawi won ɓasa yiitu si banggue sécurité kam ala ɗo ɗum ala ɗo mais kam ngala sécurité ni hen kam ay diga eyyi min guurdi hen tan ko jogade cebbe amen min daromi min ndena min ngala sécurité hay sa noddi gendarme ɓe garata portade on jojo fof mbaɗa amen ɗo attaque minen gimmoto min mbaɗa volontaire min kaɓa mabɓe haaɓe goppa amen walla ɓe nawa toujours fof ɓe nawat jawdi amen min mbawa hen dara par ce que ala sécurité sa noddi lawol ɓe portata kom an tan daroto jogoɗa ar ma darɗa nder jawdi ma ha Allah weeta walla ha nangue muto min ngala sécurité par ce que min goɗɗi min goni ko hakkude ladde wuro ngo mawni joni ngo ala sécurité ngo foti wat sécurité ngo ala sécurité ngo mawni joni goto anda amen a police homme de loi goto anda amen min gandi tan o gono ɗo minen jiiɗani ɗum koye amen par ce que ko pullo komin fulɓe te noon mi an takat amen wosta tan koko waɗata ko mbabbo waɗata ko joom siko wostade ha lelo liste min gondata mum tan ha abada par ce que min ngala ko wona kam te kadi koko waɗi ɗo en a yeccade ene waɗi ɗo kam tan siwide waɗa tawa koko tawami tabi min ɗo heɓo dañ 50 duuɓi e ɗiɗi hikka hande ko jamanu piril rewɓe e worɓe financement ji ene jalta bang yo bang e leydi ndi manam minen projet commune rewɓe liggotoɓe anani financement rewɓe ɗi wiyetede min nanat tan de minen min jogui GIE ji amen ɗo min peera waɗa finance haalis min liggoy de minen commune rewɓe liggotoɓe min dawata min cippoye emin jeeyoy mangoje fof kala ko ɓen ɗo minen min jalta min jeeyoy ɗo ha Dakar min jeeyat commune banaɓe 100% e so woni minen min jiiɗi financement comme fof ni rewɓe mbaɗte finance en mbaɗte noon financement min ɗo jogui waɗi garnoɗo waɗan amen ɗo projet cabuni emin mbawi liggo
esi min ngala moyen ɗum siwa amen yetto meɗen ɗo jogui guese ko gandanɗa dal meɗen ɗon mbawi liggo esi min siwa dañ financement o min nanan mo tan mo haale radio walla min jeeɓa min jaaha ɗo jeere min jeeɓa télé min jeeya ɗum ɗon esi kam ɗum siwa ɗo yetto ɗum kam ɗum meeɗa ɗo arde projet sabuni ɓe miɗum mbawi fewno cabuni haɗe peewa taw ko leɗɗe amen min pewnita cabuni mais min jeeye esi min ngala moyen mais miɗen jogui guesa woto wonɓe ɗo koɓo projet minen rewɓe poti bo liggo min ngala moyen momi liggode guesa amen nani ɗo jooɗi to ko ɗum caɗele wuuro ngo kurkali ɗin ɗon janggi poti dañane projet aji ɓe liggo sukaɓe rewɓe nande ampagay janggum goni village e ampagay esi liggey ala moyen ala ɗum toon to min toro Macky Sall yo wallu amen de Allah taki yo yeccita amen de minen ɗo élection fof goto komin wotoɓe gila noon payede heɗɗo gila 1960 mbima wuuro ngo wattat esi ha fandu changement ala hen changement kam ala wuuro amen caggal ɗiɗo goƴaji pop kaalaɗi holko woni erago faade état o nde yeccitto ngayam hande min lance état parce que min bokki ko état comme que tawi vote so ari ma min vote kala ko immori ko wallum état so ari hen min bokkat en plus min bokke région de Dakar te ko mbiyata ko village amen o woni village ɓurɗo wat pauvre a village ɗi tawi village mo gandanɗa a wawa wiide ndiyam weeɓa a wawa wiide réseau o weeɓa a wawa wi hôpital o weeɓa infrastructure ɗiɗi min jogui no heewi probléme parce que hande même réseau minen ɗo ñaay hay min jeeya ko commune yen département Rufisque région Dakar de minen min goɗɗani Dakar si min jaa Dakar si min ɗo jalti min pasta ko muti 500 400 300 hande minen min goɗɗani Dakar minen ko ladde Dakar min goni min goɗɗani Dakar esi way kon min koɗani région Dakar min jeeyaka min jeeyani koye amen dans la région Dakar min jeeyani koye amen de hiɗum amen muusi noon hino amen muusi kono min jeeyaka région Dakar nde komin ɗo ji village amen ha waɗi pauvre hembo muusi balle fof noon minen kam sengo fof muusi ndi kadi weeɓi ɗo seede Allah nde wuuro ngo waɗɗani Dakar 300 min mbaɗa min nat Dakar minen min goɗɗani Dakar min jaa 4 kilométre 5 kilométre min mbaɗa koste amen min jaa min jiɗi tan ko wallata joom wuuro fof par ce que joom wuuro amen ko kurko ko ɓi amen kala ko yahnate leydi de hin ɗum wawi yaham hay so tottama han président ga hin ɗum wawi joom nden noon minen min jogui tan ko naggoñ amen koye a mbewoñ amen koye a mbaaloñ amen koye a guesoñ leskal amen kaɗe e hande nde en dunde sa rewi guila ko ƴetti ko Tinguéji haɗo fof koko ñippa bornoji de koko ñippata bornoji min ganda hen goto min jiyani hen goto te noon ɗum wiyete tan ko ɗum kogo laamu te nofru ɓaleeru jaɓtande nofru ɓaleeru kadi hino muusi hande meɗen ñaago Macky Sall yo wallu amen ngal Allah minen population ngayam min gondani e goto mbona Macky kam min gondi han kam min gondi janggo yo wallu amen e banggue bolol walla amen développement ngayam gila ndiyam ha tali ha courant o yo fof walla amen hen nguuri on hemo muusi yimɓe heɓe tampi ɗo yimɓe heɓe tampi Sénégal fof presque yimɓe heɓe tampini hen a affaire nguuri he kam fof en wulago dal ko woto eyyi par ce que nguuri kam hino muusi eyyi an kadi e jarama a weltanama no fewi machallah ko mbaɗɗa ko no wuuri solo mais ɗum cohla garon jeccita ɗon gandon ɗone ko ɗum wuuro fulɓe manggo woni ɗo wona wuuro tokosa ko wuuro fulɓe manggo woni ɗo kadi heno taka ngo ɓuura andede min ɓuura andude kadi fulɓe kadi ganda wandiraɓe mumen fulɓe kadi no ɗo e région Dakar joguiɓe ɗo wuuro manggo machallah on jarama on beltanama no fewi yo Allah ɓoynu darde a jarama ane jarama a jef jerejef a jarama merci beaucoup mais min jafno bolol mettugol ngol ndewɗa han jottiɗa wuuri e annene jarama a jef jarama laawol min ñaagui ɗum état o min ñaagui hôpital tawi min ñaagui kadi école ɗum min ɗum ñaagui ɗum état o mi ñaagaki ɗum président amen maire amen ñaagui ɗum ko Macky Sall walla amen laawol min daña laawol gila yen ha wuuro amen min daña laawol min daña hôpital min daña école mawɗo ganduɗa hoorema sukaji amen kala yawtuɓe ɗo maɓe dañ ɗo lycée santé amen waɗi faible courant amen waɗi faible bolol kam min layani moyen de déplacement kam koko tegaɗa min gulli ala ɗum min ɗum goytaki par ce que hande somin dañin hande bolol maɗum amen wat facilité la tâche sa yiiɗi jaaha sa yiiɗi artu garta isi jamñaji so 19 heures futima ɗon a wawa artude sa wi oto hande comme makko wiyata a wawa ɗum gata ko
état non min dekki juuti yo wallu amen ko min bibbi sénégalais be sénégal min jibina sénégal min mawni do min jangi do min pibi enne tekkilte so yudi amen yo min tekkilne wallat amen min ñaago état yo wallu amen sabi Allah difficulté ji amen di kam min jaagore hedi yo wallu amen surtout santé surtout bolol surtout ndiyam so natane wuro wadan servir goto